Holto pullo tawate e nder adunaaji he? Fulɓe ne tawee e yoga e leyɗeele. To Sudan to won heddiiɓe toon haa jooni. A faami? Sabu to nanata innde Tooro e Ñooro fof, ko toon. Ko toon. E les collines de la Nubie, kaaƴe Nubie ɗe, ko ɗoon leƴƴi ɗiɗi ngonnoo ɗoon. Ɓee ɗoon, ɓee to mbiyetee ko Tooro, ɓee to mbiyetee ko Ñooro. Ñooro. Nde ɓe ngari ga haa ga kadi, innde nde kadi hokkaa Ñooro ngo njogiɗen ngo. Wonngo ngo kadi wonoyi Ñooro Senegaal. Tooro kadi caggal nde woni to Nubie, nder Sudan, rutti kadi ɓe ngarti kadi ga. Tooro kadi innira ga nokku baɗɗiiɗo maayo, huunde nde Senegaal, huunde nde Mauritanie. Toon ko toon ummora. Jooni noon toon eɓe keddi toon haa jooni. Eɓe e nder leydi Tchad. Eɓe e nder leydi Misra, ɓe mbiyetee toon ko Fullaan. Fullaan. Eey. Eɓe e nder leydi Mali, eɓe e nder leydi Mauritanie, eɓe e nder leydi Senegaal, eɓe e nder leydi Guinée Bissau, eɓe e Gambie, eɓe e Sierra Leone, eɓe e Guinée Conakry, eɓe hay seeɗa e Libéria. Eywa, huunde noon hannde won ko naati e Côte d'Ivoire alaano toon. Eey, kono Ghana hannde ne waɗi fulɓe, Burkina Faso ne waɗi fulɓe, eywa, Benin ne waɗi fulɓe, eywa, Nigeria ene waɗi fulɓe, Niger ne waɗi, eywa, Centrafrique e Cameroun ne mbaɗi. Ɗee ɗo kam ko leñol jaajngol woni heen. Eɓe keewi heen, eɓe njoni heen. Fulɓe tawetee e nder winndere ko ɗum. Ko jiidaa noon hannde, ko daayegol ari ɗanle ngari ko. Alaa to lobbudu woni e aduna he to pullo alaa. Famɗi. Ɗum noon, ɗum ko ɗanle ɗe ngaddi ɗum. Kono pulaagu ne yaaji e nder Afrik. Kono ko ɓe Afriknaaɓe. Ɓe njaatte ko e leƴƴi Afrik. Sabu leñol anndirtaake tan ko batte tawaama nokku maani to jeyaaka. Anndirtee ko e heɗɗere ƴiiƴam. Ƴiiƴam waɗi ko keɗɗe tati. Heɗɗere suteer, heɗɗere reta, e heɗɗere jego. Suteer woni yummaare nde. Nde ɗoon jibini keɗɗe keddiiɗe ɗe. Keɗɗe keddiiɗe ɗe so njehii kala ne nokku wayi wayloto. Abbo ene nokku o wayni. Ɗum noon ko nanata nde seeno wayi fof gundooji mum mbaya. Eywa, ko ɗum addi neɗɗo no yehi to jooni, ummi Afrik ga naati Europe, jaangol ngol ne wayni, wayli nguru ɓanndu o, wayli tagoodi ndi, wayli cohirɗe ɗe, wayli hay kine ɗe, haɓe mbaawa muñde jaangol ngol, ki'i guddi kine ɗe paaɗna. Allah kala to waɗ ma, o hokkete naɗa wuurda ɗoon. Ɗum noon ɓalli ɗi mbayli ngabbi heen, haa so kuɗol ne leli e nder glace aɗa yiya ɗum, njiya ɗaɗi maɓɓe aɗa nde lelore e ɓalli maɓɓe ne mbayli. Ɓe ndanwiti. Yaaruɓe to ɓe oolɗi woni Chinois en. Ɗum noon, a nana l'homme Néandertal, a nana l'homme de Chancelade, ɓe nana ɗoon goɗɗo on ɓe mbiya ɗum le Cro-Magnon, ewa, ɓe mbiya oy to l'homme de Pékin. Woni keɗɗe ɗe ɗo tati ɗe jibini ɗeya, kono ko yummaare nde, pullo heen boɗeejo e ɓaleejo. Ɓe fof ɓe njogii ko heɗɗere suteer. Ɗum noon hollata ko heɗɗere ɓaleeɓe ɓe njogii, donc ko ɓe njeyaa ko e Afrik. Njeyaa ko e Afrik. Ko ɗum jibini ɗum. Eyi, d'accord. On faami. Weltima kadi e jaabol ma. E jaabol nayaɓol njogiimi o. Hol tan ko fulɓe fof ndenndi e nder les duuli baaba Aadama he, tawa ɗum ɗo ɗo yiyaa fof tawa ko fulɓe tan, fulɓe tan tawatee ɗoon? E kadi holko seerndi en ceergal hakkunde fulɓe? Ko holɗum? Fulɓe Mauritanie ne ngoodi, fulɓe Mali ne ngoodi, fulɓe Cameroun, fulɓe Guinée. Hol tan ko woni ceergal hakkunde mumen? So a yii ɓee ɗo tan, aɗa anndi ko ceergal woni hakkunde mumen. O ko o pullo, o ko o pullo. Eyi, aɗa anndi Moustapha Boly Kane, ganndiraaɗo Kane Saydou, ko anthropologue, historien, kadi ko sociologue. Kanko haali heen ko heewi. O wi leñol kala nde heelɗi, ngol wonata leñol. Leñol ma iirɗa. Ma iirɗa. Ma faggo e leƴƴi, leƴƴi paggo e mum. Ma wooda wontuɓe leƴƴi goɗɗi, kadi ma wood iwɓe e leƴƴi goɗɗi ngonta ɓe, kamɓe fulɓe ɓe. O wi hay ndiyam meham tan nafata hay huunde. O ma wooda ko woni heen ko ne nafa. Ma wooda ko waɗa heen nde nafa. O wi ne ndiyam heelɗiri ni, leñol haanaani heelɗirde noon. Ɗum noon, so a yii yimɓe ɓe eɓe ceerta, eɓe ndenndi kam, kamɓe fof eɓe njiɗi daabeeje. Eɓe ndenndi kam banngal cohirɗe tagoodi maɓɓe. Won noon to ɓe naatondiri e leƴƴi goɗɗi ko wayno nder Fuuta Tooro. Hannde eɓe njotondiri e leƴƴi goɗɗi keewɗi naattuɗi ɓe. Nde wonno pullo, so a ƴeewi tuggande ma Atlantique haa Mer Rouge, ɓe ngoni koye Sahel. Sahel ɗum woni ko mbiyeten ko e Pulaar jeeri. Jeeri. Jeereende mawnde nde toɓetaake nde heedi ɓe rewo, ɗum woni Sahel. Ɓaleeri o heedi toon cukkiri e toɓo. So sukkiɗi noon niɓɓiɗan, ko niɓɓiɗi ko wonata koko ɓalwi. Ɗum wiyetee leydi ɓaleeri. Ɓaleeri. Wonɓe toon ɓe mbiyee ɓaleeɓe. En mbirata ɓe ɓaleeɓe batte ɗen ɓuri ɓe wojjude. Mbireten ɓe noon ko toon leyɗeele ɗe ko cukkuɗe, ko niɓɓiɗɗe, ko leydi ɓaleeri, ko wonata toon ko yimɓe ɓaleeɓe. Gaawa ko ceene ne fooyni leɗɗe ngalaa, ɓee ɗoon ngoni raneeɓe e woɗeeɓe. Hakkunde ɗo, pullo woni naawo. Pullo, so wojji wiyee ko bonnaani, so ɓalwi wiyee ko bonnaani. Wonno woni ko keerol hakkunde ɓaleeɓe e woɗeeɓe. Omo soccondira e leƴƴi daneeji ɗi, omo soccondira e leƴƴi ɓaleeji ɗi. Ɗum waɗi noon omo faggoo heen, o resa heen, o ɓama. Wooda heen ko arti ɓaleeɓe, wooda ko arti ɗum ɗo, woɓɓe ɓe keddoo naawɗo hakkunde ɗo, ɓama couleur hakkundeejo. Ɗum woni goobu hakkundeejo. Ko ɗum waɗi nokku fof noon heen e leydi to ngonɗaa, ken feccaaɓe. Hay so en tammondirii, en mbaɗi leyɗeele ɗe tuubakooɓe ngari nde ɓe njahata nde wonnoo en kaɓtiima ɓe. Ɓe nganndi so ɗee ɗoo doole keddiima, ɓe keɓataa geɗal e nder Afrik. Ɓe pecci men, ɓe mbaɗi men ƴele, ɓe mbaɗi leyɗeele, leyɗeele, taƴre fof yaade e leydi. So a yaade e leydi noon, ndewata ko sariyaaji mum, ndewata ko neesu mum. Kadi koddata kadi koye leƴƴi goɗɗi. Ɗii ɗoon hodduɓe safalɓe ɓe, so ɓe kaalii ma wood safalɓe naatde heen. Hodduɓe jolfuɓe ma jolfe naata heen. Enen hodduɓe sarakulleeɓe, soninkooɓe, kanum e bamarankooɓe, ma wood ko ƴettude heen. Hodduɓe moocinkooɓe wooda ko ɓami heen. Hoɗɓe Nigéria ɓe ma ɓame hawsaare. Ɗum noon wona kadi sababu seernda ɗemngal ngal, ngal natta nanndirde no feewi. Gooto fof jiggo e goɗɗum ɗum, woppa ko jeyanoo ko. Eeyi, ɗum ɗo woni leñol heelɗata, leñol iirɗal. Voilà, Seydi Ba.